Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moni robindu jayndeli moɗon weltare min dañi hucciday moon oɗo subaka talata hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe min jejjitaka e laal gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof hawɗo boros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye wonne banugol ko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma pilma yooɗi mi salmitimama ko adi mbiɗa jabto toñanggue gue mi salmitimama e subaka talata moƴƴo ɗo kadi en mbiya allahumma amina e duuɗi a jarama aussi e toñanggue sikki ala joni ka puɗɗitiɗo kono ala probléme inchallah mbiɗa andi min mbaɗa farmami ko so korka ari aɗa andi ɓoyata korkata Aissata mbaɗa noon ɓerde ma de taaƴi kono jaafoɗa so tawi ɓerde nde taaƴi korka ɓoyata ara min mi hulani heegue ɗum kadi ko ɗum information daɓɓo tan mo jinnoɗo ɗum en tout cas gandira hon noon gona heblade no moƴƴi an e sosoɓe jajaɓe e ɓen waɓe noon en tout cas sikki ala ko salmitade dendagal heeɗiyankoɓe men e yiɓiyankoɓe men wonɓe e nder kam e bowal leydi Sénégal ɓen tampata yettude kala subaka sikki ala oɗo subaka kadi ɓe mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande kadi Aissata ne wayno ko ɗum fandu almude ne wayno roɓindo jayndeji moni kala ɗo tolni ko ɗon tigui nayori toɓɓe kewɗe ina tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal e oɗo talata jaynde las udditidama ko noon tigui nden noon jaynde wi ko o ha joni luural gongal hakkude laamu leydi Sénégal e lundi ɓe ko yewti e darnugol walla ni juɓɓingol ɗin sumgoji local ɓe koliti wonde de ɗum ɗon e kadi ko ɗum bombo goɗɗo poɗɗo hande yaɓɓede ha wasa filñitade ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello tati e nde jayde las quotidien jayde losalay ko addi nden ɗon ari koye golle sukaɓe ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe mbi tan de oɗo saaha hande mo kalaten ko ɗum taɓal mawgal ngal ganduɗa laamu ngu ina foti kay ha joni wadde ɗum ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello sappo e ɗiɗi ha sappo e tati e nde jayde lo soleil hoɓe hollide noon wonde ngal natal ngal ganduɗa ko hoore leydi ndi Macky Sall wonno ko toon to ko yewti toon to sikat manam e lancement dokkirgol ko wiyete ko hono deuxiéme phase e ko yewti e financement ji sukaɓeɓe tawi noon ummiri koye ngu goomu wiyetegu DER ɗin konngudi jaaji no mbiɗen ni ne tawe hello sappo e ɗiɗi ha sappo e tati e nde jayde guendire le soleil jayde l'observateur nden ɗon jayde e subaka hande o ne wayno ari ko yewti koye battane oɗo boros coronavirus memɗo ɓesguji leydi ndi ɓe koliti wonde de no wayno oɗo saaha hande mbo kalaten ko ɗum caɗele mawɗe wonande baban kono kadi e yuman galleji en walla mbiyen yuman kiraɗe en ɓe koliti wonde noon yoga ɓe ganduɗa ko namdaɓe garti e caɗele mawɗe ɗe guuri oɗo saaha hande ine hen aji ñeele sow kolliɗo wonde de wawa wadde hay hunde sababude oɗon boros coronavirus tawi kadi biteɗo Massayer Gomes on ɗon de holiti wonde o saaha hande egginama e galle mum hoɗi koye galle kaw mum tawi noon ko ɓen kadi dokkatamo ko yewti koye liɗɗi o yeeya o wawa ñamminde ɓesguji makko foof noon ko heɓɓe caɗele to banggue golle tawi ko riwonoɓe hen tawi rewɗa ɗon ko o boros biteɗo coronavirus jayde quotidien e le quotidien nden ɗon jayde no wayno arti koko yewti ko hande e jaltal imam mo grande mosquée de Dakar kollinɗoɗo wonde ina wayno ɗo Oumar Diene ne wayno e Oumar Diene ne wayno yonani ɗum e ko yewti e gardigu to banggue o nguɗo goomu ƴeewo lewru ɗo e leydi men Sénégal kanko mo ganduɗa noon ko biteɗo Oumar Diene o jabtima e on ɗon grande mosquée o holiti wonde de ina wayno hono dande Alioune Badara Sambou walla Alioune Moussa Sambou ne wayno ɓennani on ɗon grande mosquée de Dakar kono kadi o arti Ahmed Cissé Ndiéguène o wi on ɗon de ina wayno ko waɗani siégé on ɗon commission ko tolni hande e duuɓi jeenayyi konngol makko goɗɗi kadi o arti ko yewti on ɗon association nationale to banggue ouléma du Sénégal o holliti wonde ɓen ɗon yiiɓe pamdi ina wayno ɓe gona hono fedde leebu manam wona lebbuji jeeyi nden ɗon fedde kanko Oumar Diene wonɗo haalde o wattidi wiide komo ganduɗa ko imam Moussa Sambou e wayno e kanko de ko ina tolno hande duuɓi limtinde ko luural woni hakkude mabɓe ɗin konngudi jaaji ina tawe hello ɗiɗi e nde jayde le quotidien jayde enquête koloski nden ɗon ne ari ko e dowrugol ɓe garti ko yewti ha joni e nouvelle démarche mbo Ousmane Sonko manam taaɓe kese e jaɓɓal kesal ngal ganduɗa Ousmane Sonko ina woni yaade oɗo saaha ɓe mbi de beele ha joni ko régnement manam tan beele ko étade ha joni laamade walla ni heɓte ngal ɗon dingal dawrugol walla ala ko ɗum ko wiyete ko hono réalité politique manam beele ko gonka politique leydi men Sénégal ɗin konngudi ne jabte ɗo lesɗo ɓe koliti wonde de oɗo saaha hande mbo kalaten yimɓe hewɓe eɗen jiiɗi walla ni ene bisma e nder ha joni lando mo ganduɗa ko Ousmane Sonko mo ganduɗa ko Moussa Diaw kañum de ko enseignant chercheur ko yewte o banggue politique o holiti wonde ina wayno de e yoga e ko yiyaki hen to banggue e discours ɗi discours ji politique ɗi ne wayno ɗum ɗo ɗum wona réalité manam ɗum wona ko gonɗi e oɗo saaha mbo kalaten moni foof woni tan koye molade e ko soyni ko wonde ko kañum jogori wonde ɗo janggo biteɗo Jupiter Faye kañumne ko coach to banggue art o holiti wonde de oɗo
sahaa mbo kalaten moni fof ina yiɗi ɓaftude ngam arde pouvoir ko ɗum ji sababu noon gueɗe ɗe ina wayno potani yarude hono ni saabu ena wawi adande joomum nimsa janggo e jaam ɗin konngol mabɓe jajine tawe hello jeegom e nde jayde enquête jayde vox populi rewi hen nden ɗon jayde ari koko yewti ko ha joni eko yewti e kongude mo ganduɗa ko Serigne Modou Kara kolliɗo wonde gartude eko yewti caggal nde e fitnaji mawɗi jeeno e daroɗo lewru mars nduɗo no gonɗen kanko Serigne Modou Kara noon o holliti wonde de oɗo saaha hande o leppini dendagal Sénégal naaɓe kala o wiide enen foof eɗen poti wondude e gacce e oɗo saaha sababu o noon koko rewɗa ɗo henna ko saabu o wi ɗin fitnaji ɗi ganduɗa Sénégal anda ɗum kono kadi anda Sénégal e on tuma noon alay saago gueɗe ƴewte no fewi kono de o joopi ko hoore leydi ndi Macky Sall o wi ene wayno yo wod ko yurniti saabu waɗira ɗo henna ko waylude yoga e gueɗe nder leydi ndi so tawi noon e heɓani ɗum waylude no wayno caɗele ina goodi oɗo saaha mo kalten ɗin konngudi tati ɗin konngudi makko jaaji ina tawe hello tati nde jayde vox populi jayde libération ko addi nden ɗon ne ari koko yewti ko ha joni koɓe mbi ha joni filñitere walla ni kawisaji ɗi ganduɗa ɗi jiyama e dow ñawore leydi men Sénégal ɗum ɗo noon ɓe joopi ɗon ko Guy Marius Sagna ɓe mbi ko gorko mbo joom tuwa liberté provisoire noon ɓe garta famminden ɓe kolliti wonde o saaha mo kalaten ɗin dossier mabɓe kala inana ɗisi e nder ko ganduɗa ko woni bureau mbo doyen des juges tawi noon ko laabi tati ko jaggete kala o accite ko wiyete ko hono liberté provisoire e on tuma noon ɓe mbi kanko activiste o de yen paam o waɗama ko wiyete ko placé en garde à vue manam o moftama e nder dumbirdu ko tolni e laabi capanɗe tati deggodirɗe on tuma noon ɓe garti e million ngaji dendinaɗi ngam ha joni o sodne oto ɗum ɗon koye waktuji dabɓi noɓe mbiri kona ɗum ɓe garti eko yewti e darnugol walla ni e mago tufere adine ko yewti e oɗo central mo ganduɗa ko West Africa Energy eɗen gandi ko Sénégal naaɓe joyo joomen copreje en woni homme d'affaires en kañumen tigui darni ɗum ɗon ɓe mbide ko ɗum tabal mantingal wonande leydi men Sénégal to banggue on ɗon ɗam ɗon kubbam ɗin konngudi jajine tawe e hello joyyi ende jayde libération jayde stade uddata damal ko noon tigui honono kala subaka jayde ari hande ko natal baroɗe teddugal leydi Sénégal eko yewti e on ɗon 6e kono kadi dernière journée ko fate banggue éliminatoire CAN Cameroun 2021 nawaɗo ha 2022 Sénégal Eswatini ko hande sanga waktuji sappo e jeegom toon to dingaral ngal Lat Dior de Thiès ɓe koliti wonde noon ene wayno ko ha joni wawde wadde ko witi ko e réussir oɗon coup tactique mbo 3-5-2 mbo Aliou Cissé fuɗɗi fawde toon to Congo Brazzaville kono kadi mo waɗa ɗum reconduire noɓe mbi caggal muɗum noon o arti ha joni kanko Aliou Cissé conférence de presse hanke hollirde wonde aɓe jogui ha joni wawde wattude on ɗon systéme 3-5-2 kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni e ɓeeto leydi men Sénégal sappo e ɗiɗi match officiel tawi hay lawol gotol ɓe piyaka hen kono kadi ɓe garti eko yowiti e match ko tolni duuɓi jeenayyi ko Sénégal folaka to banggue ha joni on ɗon éliminatoire ɓe mbi ko jokkude ngal ɗon tabal kono ɗum ine tawe hen kongude mo ganduɗa ko biyeteɗo ha joni Idrissa Gana Gueye kollidde wonde Pape Matar Sarr de ko joueur makko mo fawi e ɓerde kono kadi ma Sénégal naaɓe jiiɗum saabu ko fayi arde oɗo suka de mo ganduɗa ko baɗɗo fayida mowo ha joni jogo ɓerde football leydi Sénégal ɗin kongude jaaji mo Idrissa Gana Gueye ina tawe hello jeeɗiɗi e nde jayde stade ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongude e kelle gadan e o subaka noon tigui Amadou Moussa 3-5-2 o 3 o wonata défense walla wonata attaque 3 défense 5 milieu terrain 2 ɗum ɗo henne attaquant 2 voilà ko noon yaare ko noon yarata wadde mbeɗa andi football no fewi kono Aissata il faut mbaɗen on commentaire seeɗa par ce que Sénégal eɗen gandi guila dawa dawi kañum andi ko 4-3-3 et c'est vrai aussi gonɗen koye waylo ko wiyete ha joni football en jii 3 défense 4 milieu terrain et 3 attaquant en jii aussi 3 défense 5 milieu terrain et 2 attaquant hono no Sénégal woni wadde ni kono eɗen gandi ko ɗum révolution mo ganduɗa waɗi ɗum ko Marcelo Bielsa coach mo Leeds United e oɗo saaha hande kono wonɓe ɗum jigui wonɓe ɗum jigani so tawi ɗum eɗen mbaɗɗum e Sénégal noon ɗum jigani Sénégal saabu Sénégal ko équipe mo ganduɗa jiɗɗo joude wadde utilisé ko wiyete ko couloir te eɗen gandi joguiɗen ko Sadio Mané hen banggue Keita Baldé Diawo ɗiɗi ɓe foof walla Ismaïla Sarr ɗiɗi ɓe foof ne wayno jiiɗi ko couloir diaƴƴo te ɓe jiiɗi so tawi mbaɗama yesso défenseur uji hunde ɓittat faɗat ɗum jeeyi sababu noon pour keeɓa ko jiɗɗa e Sadio Mané koye oɗo systéme ne wayno a wawa ɗum hebde o systéme Aissata d'accord wadde ɗum ne foti ƴewtede Amadou Moussa joni gareten koye banggal banggal gueɗe rendo meɗen no subaka fo e roɓɓindu jayndeli moɗon hande noon Amadou Moussa kalten ko caɗele ganduɗa oɗo rafi walla mbiyen oɗo boros addi ɗum e nder leydi men Sénégal kono wona tan e leydi men Sénégal addi ɗum e aduna o foof oɗo saaha mo gonɗen yete saabu yete Covid 19 walla mbiyen coronavirus hande saabima ha joom galleji kewɗi diwama e liggorɗe mumen Amadou hewɓe hande natti dañde ko joɓi
jobdi loi suji hewɓe hannde nana caggal leydi natti liggade joom galleji mumen ɗo e nder leydi meɗen nani dañi caɗele no guurdi nani dañi caɗele no jobdi loi suji nani dañi caɗele Amadou no jobiri jangdeli sukaɓe mumen te ɗum ɗon foof ko oɗo rafi addi ɗum hannde eno ganduɗa waɗi ha économie o darti économie o ussi no fewi Amadou te ɗum ɗon en ɓooyi haalde ɗum haade ƴettidde lawol mum Mamous Aissata ñanere chronique o e vendredi walla jeudi ɓennuɗo alkamis to banggue radio mi hollitino wonde mbanmi ko namdal holi an corona kono ha ɓoy mbimi ko jarani boom saabu hankkadini corona holli en hooli kañum holli en hoore mum woni hono ni déjà laabi guddama déjà gollorɗe foof guddama ko noonne kadi économie ustama faaɗi aduna o ɓitti ɗum ɗon noon ko manam ko yimɓe goni e gollorɗe ɗe ko yimɓe goni aussi e galleji ɗi ko yimɓe goni e leyɗele ɗe wadde so tawi corona uddi foof ko yimɓeɓe paaɗirte donc nden faaɗende hannde Aissata no mbiɗa ni ene yaaji hannde ha ko ɗum sababu diane l'observateur arti hen hollirde wonde ene wayno kalɗo cikkuɗa hunde faaɗi ene wayno ɓuuri ɗon saabu joomen galleji en hen sahaji ɓe ganduɗa joguino ko golle e gay golle ɗe ganduɗa ko gay to banggue yiyande c'est vrai mais ko hen guranno ɓen ɗon foof hannde mbiyama joɗɗe galleji mumen woni hen ni koko diwa walla gacca sababude ɗenɗon gollode natti wawde yobde ɗumen walla ɗen gollode ni guddi e koye mumen donc noon ɗum ɗon hannde ɗen gandi ko ɗum impact mawɗo mo ganduɗa vraiment batini e galleji ɗi te eɗen gandi ɗo e nder leydi Sénégal so tawi ƴetti temedere foof hen capanɗe jeegom ɓe koma dawa nde gotto koma dawa nde manam nde kirto koma dawa aussi nde kasto donc noon ɗum ɗon so tawi wiyama ya jooɗo galle ala ko joguiɗa to banggue métier ala ko joguiɗa to banggue jangde ala ko joguiɗa tampunoɗa ko banggue doole ma alay saago ɗum jibinat caɗele ɗum woni ko jiiɗen ko hannde vraiment koko feeñi ko woni ko jiiɗen kono won ganduɗa hannde ne suuɗi sa yi laabi ɗi jiita ko yummiraɓe mawɓe bawiraɓe mawɓe ene daari laabi eɗen jeelo pour yo dokke ko ñaami sababude ala ko rewɗa ɗon sowona omboros coronavirus saabu a fini a dawi a acci galle ma vraiment barme ina naati aljanna noɓe mbiyata walla barme ina hoyni koyɗe tati dow ɗum ɗon alay saago sa woni joom galle a wawata joɗade aɗa huccite sukaɓe ma ene goya heege walla suddiɓe ma ne goya heege walla ni jinnaɓe ma ne goya heege wadde hannde eɗen mbawi oɗo mboros coronavirus Aissata vraiment o tampini windere nde kala e mbaɗi kuɓa noon tigui Amadou ko ɗum saabi ha ɗo joni ardiɓeɓe foti wonde goƴamoɓe ko Amadou noɓe mbatta ha économie o ruttoɗo wonnoɗo hanki walla ni yete ɓaɗo ɗum saabu koko ganduɗa yete muusi hannde liggeyaji Amadou saabu hewɓe hannde mbiyano ko yo ussu walla mbiye yo salaire aji usse so salaire aji ussama kono haadema yobde salaire yo taw Amadou aɗa dañi gartam kono so tawi ko nannannoɗa ko natti nadde walla so tawi ka jeyanoɗo ko jeyanoɗa ko natti walla commerce mbaɗanoɗa ko jaltintonoɗa ko natti yaltude mbawɗa wadde tan ko ussude wona hen gueɗe no wiyete ni wona koye taƴe ɗum ɗon noon addata ko caɗele wonɓe ganduɗa sukaɓe mumen hannde nani dutte école aji publique ɗi te Amadou hannde ko tagui yimɓeɓe calaki ni cuusa école aji publique woni grève aji ganduɗa ina ƴewtinda hen saabu ɓiye yaaha janggoya walla jooɗo lebbi janggoyani ɗum ko ganduɗa woni yete programme muɗum tarda ƴeewa yete hannde Amadou hewɓe luwas galleji luuno jaltinama galleji tribunal ko woni toon e dossier ji Amadou ɓe ganduɗa yete dañi ko probléme luwas ne donki yobde ene mbiyene jaltine wawa limede hewɓe hannde ni jaɓata nawde dossier ji tribunal puntodirta koye joguiɓe ɓe tan ne mbaɗa sese ko dañi fo beddo ko dañi fo beddo hande timmi foof ɗum ɗon foof ko caɗele ganda yimɓeɓe hannde ne poti pamde ɗum yimɓeɓe hannde kadi ne poti rewde ɗo Amadou usta ko wayno luwas o ko wayno gurdam ɗam uste kono so tawi ko ɓeyɗo ɓurta ƴewtede ha e sima o hannde sa ƴeewi Amadou ɓeydima koko ganduɗa yete ko muuseki wonta e population kono noon aɗa andi gonɗen ko mbiyata hono relance économique guila nde mboros o naati nde bonni faggudu ndu foof gonɗen hannde koye ummitade sese ɗen pito kono noon Aissata yen paam wona hunde wiyamde saabu sa daari guila 1994 hitande mbiyata ko dévaluation des francs CFA won leydi men wadde basculé ko yewti on ɗon e manam e ɗeɗo koppaɗe ñamten hannde hono 94 fewde joni sa daari ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi so tawi mi juumani e limore donc noon eɗen mbawi duuɓi nogas e jeeɗiɗi hannde kadi faggudu rutto caggal ha à zéro donc imagine ɗo e duuɓi nogas paaɗi aussi oɗon brosse impact muɗum o waɗi o donc caɗele ɗe ganduɗa koɗe mantirɗe gonata te kadi kaɗon gas ko ganduɗa ko vraiment oɗon brosse asiɗo hen to banggue faggudu leyɗele Afrique ɗe ko ɗum gaska ko ganduɗa ka koko betto ubbude Aissata noon tigui gaska mettowo uddude nanɗon on koye ɗi konngudi guɗɗeten roɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗano e banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré